Devant le colonel Mamadi Doumbouya au palais, devant le colonel Mamadi Doumbouya au palais, devant le colonel Mamadi Doumbouya au palais. Ko kanko Mamadi, partagé ko premier parti ni nongoy, partagé devant le colonel Mamadi Doumbouya au palais. Assalamu alaikum. Haray mi yurike on fop lala ndi si tawi ɗo e jam. Ala taw haray ɗo e jam. Mamadi Doumbouya, ko kanko wari Tumba. Tumba e miijagol makko, e fellutugol makko. Kanko Mamadi, o wonata sabu makko kanko Tumba. Tumba no fellutuno, Tumba sa findini mo jemma. A landike mo, wiɗa, a inni mo, andi Mamadi Doumbouya warete ka kaso ɗo, ɗo a yaltude. O innayno ko fenande. Tellement himo hoolino Mamadi Doumbouya. Himo hoolorino Mamadi Doumbouya. Himo hoolino hoɗɗi ñande manda makko lanni o ɓe accite mo. Kono Mamadi Doumbouya, o hikki taw, o ari taw, o yiide Ibrahima Sori e Tunkara. O landi mo. Woni ɓe ɓe ñaawuɗon fof hannde ka kaso. Ko hombo hannde ɗo tanƴini ɗon waaway hannde si tawi manda makko on lanni, si tawi mbeɗe ka laamu on, ko waawata lan jiggutude ka laamu on ɗon. Ɓe yeeti mo, ɓe inni ko Tumba. Tumba heɓi popularité ko won ton ka prison. Tumba heɓi popularité gila ko woni ka maison centrale. Jooni, si tawi on exécutif Tumba, haray laamu maɗa ko ngu juutay. O inni si tawi en waawi warde Tumba, Tumba waawama heññeede e saako balangaaru, naɓaama ka maɓɓe, wattinoyaama, parce que hay koor makko on ɓe inni wattintaake Conakry, ɓe naɓo haa Manjanna ko maɓɓe. O inni si tawi ɗum no waawi masude, o nooma Ibrahima Sori ministre, o waɗay mo ministre. Ibrahima Sori immi rewi rewete ɗin fof. Ɓe yehi taw Masanta, ɓe waɗoyi sadakaaji. Ɓe artiri Sigiri, ɓe waɗi sadakaaji. Ɓe yehi entre Lagine e Liberia, ɓe waɗi sadakaaji. Ɓe arti Conakry fayin, ɓe waɗi sadakaaji. Ɓe yawno hay ɓe nangoyi nayi e dingiraaji yimɓe hedde Firiya, hedde Bofa ton. Ɓe ƴetti ɗin nayi, ɓe yehi ɓe waɗi sadakaaji, ɓe hirsi woɗɗin. Ɓe asi gayɗe, ɓe tumbi ɗin nayi, ɓe ukki essence, ɓe ukki hiite. Ɗum ɗo fof feƴƴi fii tun no Tumba si waraama hara guerre waɗaali, hara guerre civile, parce que ɓe fellutuno si ɓe memi Tumba ɓe wari mo, guerre civile moolanaɗo waɗay. Awa nini kadi ko ton fokkita. Nini ko ton fokkita. Ko ma beppotire taw, haa beppotire taw si leydi ndi hetto. On say non, ɓe ari non, ɓe waɗi o opération, ɓe itti taw Tumba Jagite, ko anndirton kon taw, ɓe ari ɓe inni yimɓe ɓe no yawaade mo ka maison centrale de Conakry. Ɓe itti mo ɗon, ɓe naɓi mo Koya. Ko ɓe naɓi mo Koya, on prison darnaɗo Koya, mo ɓe on CNRD ko tawata ɓe darni hannde o prison Koya. Yo ɓe anndu kamɓe kadi ko ton ɓe sakkitorta. Aduna no yaaji, kono hino faaɗi ko fottate. Tumba Jagite, ɓay ɓe naɓi mo ton. Avant taw o hewtinede ton taw, ɓe naɓuno mo taw ka case Bellevue hedde ko Palais Mohammed 5. Ko ton ɓe tortiri Tumba, woni 4 jours, ɓay Tumba maayi woni 4 jours avant de annonce maɓɓe, parce que hannde kadi tawi fuɗɗaama woolede soyi soyi on. Ɓe waɗi noon annonce maɓɓe on. Kono o yi aduna on fof hannde seediti, inni wayi Tumba ko waraaɗo. Tumba, c'est-à-dire ɓe tortiri mo haa o maayi, ɓe ƴetti mo kadi ɓe tumbi e keesol, ɓe inni mo ko satti satti o ko mawɓe makko ɓe wata urutu keesol ngal de, yehi haa fotta fii wattingol Tumba Conakry. Ɓe inni Tumba wattintaake Conakry. Sariya maɓɓe, marabuujo maɓɓe on wi'i yo ɓe nattu mo hay ko village maɓɓe. Ɓe naɓi mo haa hedde Ñantana, ɓe naɓi mo kadi, ɓe inni yo ɓe naɓ mo kadi haa Wasolo, ka ko village maɓɓe, ko ton ɓe wattinoy Tumba. Mais ɗum e wawde mum jama o jokkuno kooro haa hewtoy ton. Ni ni goy mo inni lan min Tumba Jagite maayi min nayi mi hoolaaki. Parce que min mayde Tumba yurmilan ko, ko yurmilan ko mi yiyaali ɗum hay gooto. Jooni noon mi arta noon e mooɗon. Onon ɓe wonɓe ministre ɗo, wiyeteeɓe premier ministre, ministre des transports, ministre de l'économie et des finances, onon ɓe wonaaɓe ɗo, wonɓe ɗo ministre, ma député ɓe, ma maire ɓe, ma chef de quartier ɓe. Enen, Mamadi, ko accaali ɗon, immooɓe makko, frère d'arme ɓe, immiiɓe ɓen, yarli hoore muɗum, yarli famille muɗum, yarli ɓiɓɓe muɗum, yarli neene mum e ben mum, ƴette pinka yehi darti contre militaire ɓe ɗimmooɓe maɓɓe, parce que si ɓe resisano coup d'état, hiɓe marno à 15%, ɓe resisay coup d'état. Ko hedditi kon fof ɓe marano garantie ɓe resisayno coup d'état. Ɓe yehi, ɓe itti wonki fii no Mamadi wonira président de la transition. Goɗɗo e Sadiba Coulibaly en. Ɓe yehi, ɓe wari yimɓe haa ɓe hetti, ɓe resisi, ɓe immi. Hannde kadi Mamadi immi wariri ɓe ɓen non kadi gooto gooto. Ko accaali ɗon ɓen militaire ɓe ɗimmooɓe makko, yawɓe yarli hoore muɗum waɗi o coup d'état fii no wonira président de la transition. Kan o premier ministre o accata, kan o ministre de transport o accata, kan o ministre de la jeunesse o accata, kan o ministre de l'économie et des finances o accata, kan o trésorier jo accata, kan o maire jo ma député jo ma on chef de quartier jo accata, ka kan o citoyen jo simple o accata. O accata hay gooto e moɗon. Mamadi fii makko ko gasu ɗum. Fii non mi wowlani on ɗum non sikkude ko sama kala. Wallahi on yiiray. Mi aroyay ɗo ñande goro mi fiksana on date fii Mamadi Doumbouya. Ɗum hoolode ɗum hoɗo ɗon. Parce que fii makko kanko maapinalam. Tumba ko Mamadi Doumbouya wari mo. Wara ɓen kadi ka stade Nzérékoré ko Mamadi Doumbouya won mo wari ɓe. Wara hay hande paykun warama Conakry ko Mamadi Doumbouya. Parce que ko armée makko on ƴettude pinka fewtina jama on fella mo bobo on ko heɓali hay 18 ans. Ko Mamadi kala hande mayɗo Lagine ko tawata ko arme felli mo ande ko Mamadi Doumbouya woni sabu muɗum. Kala kidnappaɗo ɗo hande fuɗɗi e Fonika Mange, e Billo Ba, e Marwan, e ɓiɓɓe Eli e Kamano ɓe, e Nene Wusu, e baabe mum journaliste on, e Babila. Ɓeeɗo fof muɗum ko Mamadi Doumbouya woni sabu muɗum. Ordre ji ɗin fof koye makko woni ude, ara e Bala, ara e ɓe militaire ɓe ɗimmoɓe makko. Ɓe nanga ɓe. Donc hoolo ɗe hoɗɗo ɗon, ko neeɓa ma yaawa, mais fii Mamadi Doumbouya, ko wallahi ɓe fitta e fii makko ka leydi meɗen. Sina ɗum leydi ndi, ndi ɓuttata, ndi yarata yeeso. Tumba, hay mo warino Tumba, hay sa piino Tumba, hay sa nangi Tumba, addi mo haa ka dande maayo, a fuɗɗike mo yolde, sa inni wono sabu maɗa on ko Mamadi Doumbouya, o inneno ko fenande. Sa inni Tumba, wono sabu makko on ko Mamadi Doumbouya, o innete no la sakka fii. Sikke alaa e ɗum ko fenande ɗum. Kono geri a haa geri a teɗɗin fof, ɓe wari mo hay waɗali 2 jours, ɓe ƴetti Ibrahima Sori de, Tunkara ɓe waɗi mo ministre. Ndaare de, hay waɗali 2 jours, wallahi ɓay ɓe itti wonki Tumba ki, ɓe ari ɓe nomi Ibrahima Sori de Tunkara. Ene, onon ɗum ɗo yonali on. Ko promesse ji prometaɗe, ɓe yawto, ɓe prépari, ɓe ordi, ko ɗum ɗo ɓe nata la loi de la programmation militaire. Ɓe yehi ɓe organise, ɓe yehi ɓe jonindiri juuɗe, ɓe yehi ɓe waɗi sadakaji maɓɓe ɗi Masanta, ɓe ari Sigiri, ɓe ari entre Lagine e Libéria, Yela, ɓe waɗi ɗon sadaka, ɓe ari Conakry, ɓe waɗi sadaka, ɓe yehi Boffa, ɓe nangoyi nayi, ɓe waɗi sacrifice, ɓe asi gayɗe, ɓe tumbi ɗi nayi. Si ɓe aranoyi noon Tumba ka maison centrale de Conakry, ɓe itti mo ɗon, ɓe naɓi mo, ɓe tortiri mo haa o ɓe maayi, ɓe inni noon hannde kadi ko nawɗo, ko sifani ni, fenaande Tumba no selli, o alaa nawnaare hay fus, ɓe waru mo fii tun Mamadi Doumbouya yo laamu makko ngu tabutu. D'ailleurs, marabuɓe makko ɓen no ukkude mo ella. Parce que marabuɓe makko ɓen, ɓe sappotaako booboti on, ɓe sappotaako gertugol. Ko ngaari wiindi ko minni ko ɓen ɓe arata ɗi ɓe sappo. Ɓe sappi Alhaji Cellou Dalein, ɓe waawata mo memude, ɓe yehi ɓe liɓi galle makko ɗen, ɓe nangi Aliou Ba, ɓe soki mo. On yi'i hay honto ɗon ka fewndi ɗon, Cour de justice CEDEAO on inni yo ɓe accito Aliou Ba, mais ɓe accitali Aliou Ba. Ene, onon ko honɗum habbi ɗon? Onon ko honɗum habbi ɗon? L'armée guinéenne, prenez votre responsabilité, vous aussi, pour mettre un terme définitif à Mamadi Doumbouya. Tumba jagiti hannde, mo inni lan Tumba maayi, min nay ko fenaande. Mo inni lan hannde ko mi jooɗi ɗo, Tumba o maayi, min nay ko fenaande. Fii mayde Tumba, mi yeggitata mayde Tumba haa mi maaya. Mayde Tumba, ko ɓe wari kon Tumba, mi yeggitata. Ñande mi justice Lagine arto yo, mi aroya mi nanga ɓen waruɓe Tumba. Si Allahu lanu jaɓi, mi darna ɓe yeeso aduna on fop. Ko aduna on ko ɓe waɗete kon nden ñande mum, fop filleto fii muɗum. Ɓay tun ɓe wari Tumba e hoore tooñe. Ɓe wari na fiigoy Tumba tun ko wara kon tun. Yimɓe buy warama avant Tumba, si Tumba wara. Woɓɓe kadi warama ɓaawo Tumba. Mais Tumba, ko ɓe wari kon Tumba, ɓe nisanay ɗum. Ɓe nisanay ko ɓe warani kon Tumba jagite. Billahi, mi wondiri Mamadi, kala ko wonɗa e nder Lagine, andu, ñande gore men darnete, min tigiri mi darnete yeeso aduna on fop muɗum ɓe hayno. A yi'e ko mon ma ko wolande si Allah jaɓi. Mi darnete yeeso aduna on fop, aduna on wiyama. Mi liilete. Aduna on fop mo teddungal, si tawi ɗa heddo teddungal, hay ko yeru abbere zarra. Mi liilete aduna on fop itta jikke maɗa si Allah lani. Mi darnete yeeso aduna on fop, mi waɗa ma ko aduna on fop wawata fillade si Allah jaɓi. Ɓay tun a wi a famata ko gayɗin tun, ko moƴƴanɓe leydi ndin to arata itta wonki muɗum, fii maɗa boni, si Allah lani on jaɓi. À très bientôt, Fodé à Image. Yo Allah hokku Tumba aljanna, danda mo ko wulino kon. Yo Allah hokku mo aljanna.